Hannde darsu men on ko fuɗɗorta ɗo, ko bonnooji salligii ɗin. Sa anndi ko moƴƴinta huunde nden, hiɗa foti kadi tefude haa annda kadi ko honɗum bonnata nde. Sa moƴƴinde haa nde moƴƴa, hoorɗa no moƴƴi, tawa goɗɗum moltinoke bonni, an a annda, sikka no moƴƴi ɗon. Gollitira tawa jaka boniino. Eɗen anndi Laamɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki, "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Allah jaɓanta goɗɗo e men julde si o tawiraama, maanaa salligi makko on bonii haa tuma o salligi. Ɗon non an, yo en fof, yo en anndu ko honɗum bonnata salligi goɗɗo. Haray ko ɗum non woni e soggande ɗo hannde. Nawaqidul wudu'i, firtuuji salligi. Hiɓe inna nokkeeli goo mubtilatul wudu'i. Woɓɓe inna mujibatul wudu'i. Ɗiɗo fof ko maanaa gooto. Seni ko mujibatul wudu, ko ɗum ɗon si waɗi, haray waɗɗike ma ya salligo. Seni ko mubtilaatu bonnooji, ɗin ɗon haray salligi on si no woodi no o boni, maanaa haray waɗɗike ma kadi ya salligo laawol ɗimmo. Seni nawaqid naqada ko firtugol, ko hari no fiɓinoo kono firtike, rosike, iwi. Jooni ko ɓe fiɓitee hannde kadi. Ɗin ɗon fof ko konnguɗi tawata, ko ɗi firi kon ko gootum. Ko e maanaa si tawii hari salligi no woodunoo, si ɗum ɗon waɗi, awa salligi on alaa hannde kadi nani, ko yo ɗaɓɓe kesum. O wi, "Lil wudu'i nawaqidu tubtiluhu wa tukhrijuhu an ifadati al-maqsudi minhu." O salligi no mari bonnooji, nawaqid, firtooji, tubtiluhu, ɗin ɗon no bonna salligi on, wa tukhrijuhu, ɗi yaltina salligi on, an ifadati al-maqsudi minhu, gaay nafugol ko faandoranoo kon e salligi on. Yaltina salligi on, tawa salligi on nafataa hannde kadi ko waɗiranoo kon fii muɗum. Nadkuruha fima yali. O wi'i hiɗen jantoo non ɗin ɗon bonnooji salligi e ko woni e arde ɗoo ko. O wi'i wahid, aranun ɗum e bonnooji salligi ɗin, kullu ma kharaja min as-sabilayni, kala ko yaltiri ka laawi ɗiɗi. Honɗi woni ɗin laawi ɗiɗi? Al qubuli wa duburi. Ko yeesooru ndun e ɓaawooru ndun. Ko jolkun yeeso hun kun e jolkun ɓaawo hun kun. No woodi piiji rewayɗi ɗon. Si ɗi rewaali ɗon, neɗɗo on heɓataa jam. Bee ɗi rewa ɗon. Ɗum ɗon waɗanaa ko neɗɗo on foofira telen senngo ley ton. Sate man honno? Si tawii turkiraali ɗon, moƴƴa. Ɗin non rewooji ɗon haandi rewde ɗon ɗin, si goɗɗum e mun rewii ɗon, tawi hari on tigi salligino, awa ɗum ɗon naɓori salligi on few. Wa yashmalu dhalika ma yali. No mooɓindiri e ɗin piiji rewooji ɗon, ko ko woni e arde ɗo. Wahid, aranun ɗum al bawlu, ko bawle ɗen, coofe. Ɗum ɗon ko yeeso rewirta. Si ɗum ɗon yalti, hari on tino salligino, salligi on boni. Woni ko e gorko ɗum yalti, woni ko e suddiiɗo. Ɗiɗi on, wal gha'itu, e ko naɓetee ka hurgo njano kon. Ɗum non ko ɓaawo yaltirta. Ɗum non kadi si yalti, hari salligi no wooduno, salligi boni. Li qawlillahi ta'ala, sabu konngol Allah toowɗo on ka wi'no, "Aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti", maa hara goɗɗo e mooɗon ari iwti ka ɓaawo hoggo, aray ko yo ɓuttu salligi. Wa huwa kinayatun an qada'il hajati min bawlin wa gha'itin. O wi ɗum ɗo ko mumaa ɗum, kinaya ko soowoore, ko mumugol, hara feññinaali tigi tigi. E haala Arabu kan, e haala men kan no nanndita e piiji buy. Piiji buy no toon en jaɓataa ɗi fensenaade, tugga on nde mum few. En wiya jooni, kaari no ƴetti satalde. Kaari no hoyni duhol. Kaari no takkitaade. No ɗo ka takkitorte, miɗo faalaa tamude satalde. Miɗo faalaa heyɗintinde salligi. Ino ko ɗum wiyetee kinaaya. O jonki wi'ugol mo faalaa yahude hibboya ndiyam waɗa huunde kaari. Haray no hertini. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala ɓay ko e ɗemngal Arabu o jippini o Alqur'an. Arabu ɓen kamɓe kadi ɓe jogino on maana. Ndaare, jooni yiidugol e suddiiɗo, ɓe inna beccal e beccal. Ɓe jaɓataa wowlugol tigi tigi golle ɗe. Ɓe innay beccal, wonte al janaba, ɓe wi'ata al junub, jam, yani beccal e beccal. Jooni non, Allah wi'i, maa si goɗɗo e mooɗon iwti ka ɓaawo hoggo. Ko honno o iwtani ka ɓaawo hoggo? Sabu no anndaa ɗo jooni mo immike tun yahi ka ɓaawo hoggo ɗon, o waɗaali ɗon hay fus, o arti, hay huunde fawaaki mo ka. Kono no anndaa ko ɓuri heewde kon ko yahante ton kon haray ko huntoygol haaju, imma haaju njano on maa haaju tosooko on. Ɗum ɗo bonnay salligi. Tati on, riihu duburi. Ko henndu yaltiroowu ka duburi, ka ɓaawooru, ka sape man ɓaawoojo. Henndu yaltirooru ɗon ndu wonaa henndu wifooru wo, wifooru bonnata salligi. Ko yaltindu nder iwrundu ka nder reedu ndu. Ɗum ɗon ndu bonnay salligi. Li hadiisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu, sabu hadiis mo Abu Hurayra filli, yo Allah weltano mo, weltano sahaabaaɓe ɓen fow. Qaala, o maaki, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, Nelaaɗo Allah on maaki, laa yaqbalu Allahu salaata ahadikum, Allah jaɓataa julde goɗɗo e mon, idaa ahdatha, si o tayraama, hattaa yatawadda'a, haa tuma o salligii wo. Fa qaala rajulun min Hadramawt, gorko goo wi'i, jeyaaɗo e ndee saare wi'eteende Hadramawt. Ndee saare honto nde jeyaa? Nde ko tarkibu majli, hadara maata. En hadara mawt. Ko e leydi honndi nde saare jeyaa? Naam, ɓeɗo maaki ko Yaman. Ko deuxième capitale on Yaman. Fewndo ko Yaman sennda waɗa pecce ɗiɗi, Yaman shimal e janub, haari ko ɗo woni capitale janubu ngal, Hadramawt. Sanaa woni capitale shimal on, tenen ka on nord on. Kono ɓe gerdi haa ɓe wattoyi kadi Yaman gooto. Ɗa woni premier capitale, ɗa woni deuxième capitale. Gorko goo iwnooɗo e ndee nokkuure, o wi'i, "Mal hadasu ya Aba Hurayra?" Abu Hurayra, ko honno woni hadas? Wani jooni ko Abu Hurayra filli maaku Nelaaɗo. Tawi noon no e jeyaa e tawaaɓe ɗon, oo ɗoo gorko, o wi'i, "Abu Hurayra, ko honno wiyetee hadas?" Qaala, Abu Hurayra wi'i, "Fusaa'un aw duraatun." Fusaa ko henndu yaltooru waɗa saaɗa, haa kono hito nanaaki moƴƴi. Aw duraat, maara, ko henndu yaltundu fuu. Ani aslan fusaa e duraat ko huunde wootere, kono ko hito henndu ndun serti. Si molti, yaltiri dey, gooto anndaali, ɗo ɓeyna fusaa. Si tawi ɗum fetti ɗum fof yeƴƴitike, anndi hito mo. Kono waɗi ɗum hito. Awa, ɗum no wiyetee duraat. Muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol hadiise o. Wa anhu radiyallahu anhu, ittama ma kanko Abu Hurayra, yo Allah weltano mo. Qaala, o maaki, qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idha wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkala alayhi, akhraja minhu shay'un am la, fala yakhrujanna min al-masjidi hatta yasma'a sawtan aw yajida riha." Rawahu Muslim. Hadiis o no jogii qissa. Qissa on ko goɗɗo tawi taw fuɗɗi juulugol wo, reedu makko ndun aata, guru gara, guru gara, guru gara. Goɗɗum ara haa yalta e makko, o ɓigindira koyɗe makko ɗen, ɓe tampi fuutike, goɗɗum yalti ka yaltaani. Ɗum maasini mo, aanini mo, ɓayda ka o fuɗɗi juulugol wo, ɗum heɓa mo. O anndi seytaane, ko ɗum watta. Seytaane aray wutta e on tigi ka hakkunde koyɗe makko, wutta henndu ɗon, ndun henndu pompo e makko ɗon, o tikka, awa henndu yalti e makko, tawa naa henndu iwrundu nder, wondu yaasi, ko seytaane waɗi. O gorko ɗon o heɓi ɗum haa o neli non, haa ka Nelaaɗo. O neli goɗɗo, o inni, "Haa, yeɗan lan Nelaaɗo, min dey miɗo jogii o problème ɗo." On tuma ɗin, Nelaaɗo hollitaa ɗum, o, "Ha, gorko goo dey no wulliti. Kanko ka o juulata, o ka o juulata. Ka reedu makko, goɗɗum waɗay ton haa o sikkitoo si tawii goɗɗum yalti e makko, maa si yaltaali e makko. O anndaa ko honno watta." On tuma ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam addi non ngol jaabawol ɗo. O maaki, "Idha wajada ahadukum fi batnihi shay'an." Si goɗɗo e mon heɓii ka reedu muɗum huunde, yani memminike ton, gurgurumnike ton, fa ashkala alayhi, ɗum jilɓii mo, o jiɓike, akhraja minhu shay'un am la, ene goɗɗum yalti e makko, kaa yaltaali. O woni ɗon e waggol, yaha yiltitoo ka ɓernde makko, yalti, yaltaali, yalti, yaltaali. O gerdi e muɗum, Nelaaɗo maaki, "Fala yakhrujanna," wota o yaltu dey, hani o na, nunu tawkiid ko dey tentingol. Mo waawi ko, "Fala yakhruj," wota o yaltu. Kono hara tentaali. O wi, "Fala yakhrujanna," wota o yaltu dey, minal masjidi, ka juulirde, kanko heɓuɗo ɗum ɗo o, hatta yasma'a sawtan, haa o nana hito. Fetta fuu, so yeƴƴitoo mo. So yo yaltu de, o kam o anndi sikke alaa hannde kadi. Aw yajida rihan, ma luuɓa mo, o heɓa ko luuɓi. Fowtanake. Haa woɓɓe salli ko nani. Woɓɓe salli ko. Woɓɓe hoynike finni neɗaani ɓe. Ɓe tawi henndu ndun, on tigi anndi ndu ɗo henndu luuɓundu mo, naa henndu wi fowru ndu ni luuɓi mo. O anndi ko ko gurgurum ni ka reedu makko, ko goɗɗum yalti seeɗa, hay sinaa ko. Si hito ngon kan nanike, ɗon kan itti e sikke. Idan ɗum ɗo wonanta mo pellet, hii yalti. Amma fanni mo gerdi e muɗum, o nanaali hito, luuɓaali mo, ɗo no waawi wonde hara moltike seeɗa ni yalti. Hara kon ko yalti ɗon waɗata hito, kono luuɓataa kadi. No waawi wonde hara yaltaali. Idan, salligi makko no tabiti pellet, ɗo sikke ari, yalti goɗɗum moltike seeɗa yalti, hara on, o so'aali hito ngon ma luuɓugol ngol, ka yaltaali. Ɗum ɗon ko sikke. Idan pellet on bonnitirtaake sikke. Al yaqinu la yazulu bi shakki. Ko ɗum ɗon Nabi sallallahu alaihi wasallam o maakani oo ɗo, rawahu Muslim, ko filli hadis on ko Imam Muslim. Ko ɗum ɗo jumhur en ƴetti wonde sikkitagol, sikkitagol salligi muɗum. No fellutunoo salligike, pellet. Ɗum ɗon kam, o sikkitaaki, mo felliti pellet, o salligike, salligi timmuɗo tun. Yaa no haa o miijito ene bi o salligi. Est-ce que goɗɗum yaltaali? Ka yalti naane waali no ajjiti, naane o. O miijoo ɗon, o waɗa naɓa artira haa o ronka anndude tigi on ko honɗum jikki. Maalikiyankooɓe ɓen wii salligi on boni, ko yo fuɗɗito salligi on. Jumhuur en wii salligi on bonaali. Dalil jumhuur on ko oo ɗoo hadiis. Ɓay tun o nanaali hito, luuɓaali mo, salligi bonaali. Ɓe wii, qaa'ida on wii ɗon, al yaqiinu laa yuzaalu bi shakk. Pellet wonnooɗo ittirtaake sikke. Ko ittata pellet o, ko pellet waaɗo a makko. Maalikiyankooɓe ɓen inni, Wo e ka daande makko, kanko neɗɗo o, no farla e daande makko yo salligo salligi mo tawata sikke sakke alaa e mum, ko pellet imo wonde salligi so juula. Ɓe wi julde makko nden nde sellata fannin o juuliraali julde nden salligi wonɗo pellet. Ɓe wi, "La tabra'u zimmatuhu illa bi wudu'in mutayaqqanin la shakka fihi. Li anna ash-shakka fil asbabi shakkun fi zawab." Sikkugol sabuji ɗin waɗa haa sikka huunde nden tigi jaati mayre o. Kono ko selli kon ko konngol jumhuru ngol, naam, si on tigi, si luuɓaali mo, o nanaali hito, haray ɗum bonnaali salligi makko o. Amma mo sikkitike ene, est-ce que o salligino ka o salliganooka? Naam, yimɓe fof ko yiɗo sallige, sallige. Est-ce que on tuma to salligonno yimɓe ka o salligaaki? Ɗo waɗɗike mo yo sallige. O waɗi ɗo ko sikku waɗu golle ɗen. Wonaa bonugol golle ɗen o sikki. Ɗo no waɗɗi mo yo sallige. Naam. Rawahu Muslim, ko fiɗɗade ɗum ko Imam Muslim, "Wa laysa as-sam'u aw wujdanu ar-ra'ihati shartan fi dhalika, bal al-muradu husulu al-yaqini bi khuruji shay'in minhu." O wi, nanugol hito ngol, maa heɓugol luuregol henndu ndu, ɗum na sharti de e ko wiyaa ɗo ko, ko honɗum woni ko faandaa, ko heɓugol pellet wonde goɗɗum yalti e makko. Tuma o, o heɓi pellet goɗɗum yalti e makko, hay si luuɓaali mo, o nanaali hito, haray salligi on boni. Woni himo nder julde, woni o alaa nder julde. Ko laaɗo maakiri ɗo ko haa on tigi on haa o nana hito ngon, maa luuɓa mo. Ko ɓay, ko ɗum ɗum ɓuri ɗuuɗude. Ko ɓuri ɗuuɗude kon henndu yaltooru ka reedu neɗɗo ndu, ko imma ndu yaltida e hito, maa ndu yaltida e luuri. Kono ɗum ko bina alal ghalib. Kono haɗataa kadi si tawii yaltoyi goku tun nii, tawi luuɓaali, waɗaali hito, kono o fellitii kan yalti, ɗon kadi aɗa salligi on boni. Ɓay haray woni pellet, pellet si on ɗon itti oya pellet. O wii ɗo bonnooji salligi ɗin, nayi on, e jowi on, e jeego on, ko ɗi arooji ɗo. O wii almaniyu, walmadiyu, walwadiyu, no wiiree no wiyee almaniyu, almadiyu, alwadiyu. Sa faala sattina yahu, sa faala hoynaama. Ɗiɗo kadi, ɗi bonnay salligi, si tawii ɗi tawno salligi no woodi. Li qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sabu maaku Nelaaɗo Allah on, fil madi ka madi, o maaki fihi wudu'u, o maaki madi on si yalti e goɗɗo haray no fawii mo salligagol. Wa li qawli Ibni Abbas radiyallahu anhuma, e sabu konngol ngol Abdullah ibn Abbas filli, yo Allah weltan mo kanko e ben makko, e sahaaba ɓen fof, o maaki, "Amma al-maniyyu fa huwa alladhi minhu al-ghuslu." Amma al-maniyyu ko ɗum woni ko tawata no waɗɗo e muɗum lootagol lonngal. Wa amma al-madyu, amma al-madi on, wal wadi e wadi on, fa qala, o maaki, "Ighsil, lootu." Yo on tigi lootu, o wi, "Lootu zakaraka, tuuba ma mba, sawru ndu. Aw mazakiraka." Ma o wi, imma ko zakaraka aw mazakiraka. Mazakiraka ko lootugol sawru ndun, loota kadi ay kundinje ɗen. Wa tawadda, o wi, salligoɗaa wudu'aka lis-salati, no salligoranta julde non. Rawahu al-Bayhaqi fi Sunan, ko filli hadis on ko Imam al-Bayhaqi ka Sunanul Kubra. Ɓe nganndi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, o nelno al-Miqdad. O nelno o inni, "Miqdad, yahi ɗa landoɗaa Nelaaɗo. O anndi min ko esiraawo an on, ɓiɗɗo makko, jiwo makko on no ka an." O wi, "Ana rajulun mazza." Min ko mi gorko heewuɗo madi, madi yalta e am fotino. Yahi landanɗaa mo, ko on woni ñaawoore mum madi yalti e muɗum. Miqdaad kadi, Miqdaad ibn Aswad, o ari hawta e Nelaaɗo, o wi'i e Nelaaɗo, goɗɗo lanndii wo kanko imo heewi madi yalta e makko haa. Ko honɗum woni ñaawoore nden? Laaɗo maaki, si ɗum yalti e makko, yo lootu tuuba mba, yo lootu zakari on, haa o gayna, o fillitoo salligi on. Salligo. E riwaaya go ari yo salligo, o loota zakari makko on. Riwaaya selluɗo. O salligo, o gayna loota zakari makko on. Ko ɗum waɗi, yoga e karamokooɓe goo ɓe wi'i no sellirano ka on tigi hibba ndiyan salligi haa o gayna. Ma madi yalta e makko haa o gayna. O salligo haa o gayna non o ƴetta ndiyan o wicca. Kono karamokooɓe jaɓaali ɗum. E ni kon tigi atto ɗum non taw. Sabu na ko anndiraa kon e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko attorgol laɓɓintinnagol taw tahurgo, non si ara salligo. O madi, ko wiyetee madi kon, ɗum ɗon aray worɓe ɓen fof no anndi ɗum. Ko dihal ɓuurukal, waakal wa nete, nete jan, waakal wa nete seeɗa, hikal jaune ta seeɗa. Ko honde kal yaltata? Ko tuma o faale suddiiɗo ari e goɗɗo, haa imma ndaarugol mo, ma mawnugol mo, ma ndaarugol filmuuji bonɗi, ma ndaarugol fotooji, ma yi'ugol ka debbo wirti sifa on ɗum ndaara haa ɓernde nden yawya haa ka muutoyi. Awa haa alhaali on immo. Ka inni dari kunkiɗi seeɗa o, nde no waltoyoo, ko heewi kon tuutay ɗon ngokkoy tuuta koy. Koy ko yaltata ɗon kon, ko ɓasata ɗon kon, ko ɗum wiyetee almazyu. No heewi noon heɓooɓe ɗum, imma ka taksiije basondira e rewɓe ma, ya abariya ma, piiji ɓay hannde piiji ɗin fof no yaltintina e kene. Ko on tigi si o yaltii ɗo, ko subhanallah, subhanallah, hannde nde hewtiti. Awa, yiitere ka haɗa ɗon hoɗi. Ko yawino ko nazratun, fa ibtisamatun, fa salamun, fa kalamun, fa maw'idun, fa liqa'u. Iya ɗum haa, awa, alhaali on immo haa ɗum an no waltoyo, o yejjita ɗon ma o fanka ɗon, o jokka haaju makko, noddinoyee, o salligo tun, o yaali ka hungo, o salligo tun, o juula. O ɗayni hoore makko. Kal ɗum dihal ko soɓukal, no fottana. O majji ɗum ko soɓuɗo, o lootay tuuba man, pantalon on ka ɗum ɗon, ɗuman meemi ɗon, maa ka buse makko. O loota kadi sawru ngun fof, no yeddondira ka Maalikiyankooɓe, yalti o loota sawru ngun, ko ndu fuɗi ɗon haa ka ndu hattoy ɗon. Kaa ka sappo hunkun, hoore on tun, ka dihal ka yaltirta ɗon ko ɗon tun o lootata. Ko ɓuri moƴƴude yo lootu fof, ɓay ko hannaaki yonti lootu zakari makko on, ma zakiri makko on. Yo lootu wonde ka fuɗi ɗon haa ka hattoy. So taw hara ɓasitiino iliti arti ley. Kono si tawi ko anndi no mo felliti ko nder hoore on tun, ko ɗon tun moddi, ko farli lootugol ngol ko ɗon ɗon tun. Kono noon, ka rentagol ngol, yo lootu ka fuɗi ɗon haa wonde ka bindere haa ka calɗi. On yaafoto de, o anndi menen ko ɓe tooran ko ɓe janngini, men anndaa takkagol. Ko pullo fota anndi takkagol. Ɓe man kayno, a o yonti lootu sawru ndu, lootu sawru ndu. E yo lootu unsayayni, e unsayayni. Mi janngu ɗum Fuuta Jallo ɗo haa mi fuɗɗi fayda, mi anndaa ko wiyetee sawru, mi anndaa ko wiyetee unsayayni. Ɗum sawru ko tungol ɗum to. Ko ɓay ɓe toorankooɓe hendigel han taw ɓe inni hey ko ndu e sawru ɗa, wonooru ɗa, ndu waɗooru ni e ni e ni ndu. On tuma ɗum wiya, yo, aw ko ɗum ɗo on jannda. Ko janngoɗaa ko anndaa ko honɗum woni ɗum ɗo. Haray on yaafa. Tawi. Ɗiɗo no jeyaa e bonnooji salligi ɗi. Maniyu on, madiyu on, wadiyu on. Ko honɗum woni wadiyu? En anndi maniyu on, ko ɗum ɗon woni ndiyan ɗan ɓiɗɗo heɓotoo e mum ɗan. Ɗan ɗon tuma ɗan yalti wo, haray faale ɗaɓɓaaɗo on heɓike. So on tigi yiide e ɓeyngu muɗum haa haaju makko on huntike few, ɗan ɗon ndiyan ɗan yaltay. No woodi fijirooɓe hoore mum kadi haa ɗan ndiyan ɗan yalta. No harmi waɗugol ɗum kon noon, si ɗan ɗon ndiyan ko danejan tekkuɗan wa ɗan wa durma. Ko ɗan ɗon wondi e jilkoy, e koye boobo heɓotoo e mum koy. Ɗan ɗon, si ɗan yalti e gorko, si ɗan yalti e suddiiɗo, woni himo ɗaani o hoyɗu, woni ko yiidugol, woni no o gerdi, woni o gerdi, ɗan si yalti haray farlike mo lootagol longal. Kono dagori ɗan yaltiri ba, kono harmiri ɗan yaltiri ba, kono waɗɗike mo tan lootagol longal. Haray ɗon itti e sikke salligi. Amma wadi on, e madi en wowlidi mo. Amma wadi on, ko wadi ko e coofe jeeya. Kono ko sintere sakkitoonde sintude nden e coofe ɗen. Nden ɗon hinde tekki. Fayde nde arde nde wondi wa gaarawo. O sonti acci ɗon haa neeɓi o hawjaali. Haa nde ardoya seeɗa, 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 haa nde futta. Si nden no hari, anndi kadi goɗɗum alaa ɓaawo. Yimɓe wonduɓe e ɓuuri ɓen no foti e deƴƴitugol haa neeɓa, accude ɗaɗi ɗin fow taw. Ɗi fow ɗi wona à l'aise, on tumaati ɗum yalta. Si naa ɗum, déclenche to ka WC, aroya haa ka kumpaaru ɗon, goɗɗum lutta ɗon. So hawji, o loota ko yalti ɗon, ko mo hawta o watta ka saaku. Yahoya so jooɗoyke o accitoyo ɗum, ewa ka kumpaaru ɗon yalta. O yurno yo ndaara si ɗi fow o tawa no ɓuuɓi. Buy ko ɗum woni e waɗde. Tentini ɓe pantali ŋaɗuɗi, pantali jiini, daro ɗuman no ara no ɗiɗi haa ɗuman ni, no seeri haa, ko jogiiɗe pression ɗen ɗum yaltata. E alaa pression ɗen, ɗen no luttitay. Ɗen noon ko tuma o watti ka nder, tuma o ɓiiri on no fermeture makko, o yahi noon o jooɗoyi, ɗaɗi ɗin acciti, ko on tuma noon kanje kadi wiyata yo. Fewndo heɓɗen laawol. Oɗo so waɗi ɗum, salligi ko salligi kon ko bondu, julde ko juuli kon ko bondu, ɓay ɗum ɗen coofe ɗon, on soɓe ɗon no heddi ka conci makko, maa ka buse makko, maa ka awra makko. Ko bee ɗum ɗon on tigi wattana yila o loota haa laaɓa poy. En janngoyay jogiiɓe nawnaaje, ko wiyetee ɗum salisul bawli maa salisul riil. Ɓe tawata haray toujours kañum ɓe alaa feren, feren alaa hannde kadi, jooni si hewtii yaltay tun, taddi fof laatiima. Ɓen ɗon en janngoyay ñaawoore muɗum. E no jeyaa e ko bonnata salligi on, annawmul mustaghriqu, ɗoyngol e yoolungol ɗaaniiɗo on, istighraq. O yooli e mum fes, tawi si goɗɗo naati o anndataa, si yalti o anndataa, so a ƴetti goɗɗum e juuɗe makko o anndataa, so a wallini goɗɗum e juuɗe makko o anndataa, so a wallini goɗɗum takko makko o anndataa, so a ƴetti goɗɗum takko makko o anndataa, so a omti baafal o anndataa, o anndataa, so a omti baafal o anndataa, ko ɗum wiyetee annawmul mustaghriq. Ngol ɗon ɗoyngol ngol bonnay salligi. So on tigi salligi no ɗaanike ngol ɗoyngol ɗo. So fini, yo salligo. Ɓe ɗo, ɗum ɗo ɓe wiyata almadinna. Yani ko tanƴinaa waɗay. Sellitaaka wonde ko o ɗaani ɗon kon, henndu yalti e makko. Kono o anndaa kadi henndu yaltaa. Ɗo ko ƴettugol ko ɓuri sikke ɓuraaɗo tanƴineede on. O wi, "Alladi la yabqa ma'ahu idrakun." Ko wi ko ɗoyngol ngol tawata heddodataa e makko kanko ɗaaniiɗo on so'ugol hay huunde. Ma adami tamakkunil maq'adati min al ardi, wondude e waasugol hiɓindagol dote makko ɗen ka leydi. Yani, poongol ɗen yaafo ɗon, ɗe feŋaaki, ɗe defti ka leydi moƴƴi, hiɓɓondiri, uddi yolnde nden foti. Si tawi jooni on tigi no jooɗi, defti, maa si tawi mo jooɗi ɓaari, kono mo jooɗi moƴƴi ɗon, dote makko ɗen no ñoƴƴi leydi ndin moƴƴi, fayda no uddi tumpaaru ngun few. Ɗo, hay si on tigi ɗaanike ɗon fayda, goɗɗum yaltataa, nde goɗɗum yalta ɗon wo, ɗum waɗay nayi mo, memminay reedu, puisque aroyay tawa alaa place, alaa ka yaltira. Ɗum waɗay haa o maƴa. Kono so o waalike jooni, o ajjiti ko naɓi ngala to, naɓi ngala to. Ma o waalike, o towni koyɗe ɗen, o jikki koyɗe ɗen ɗon ni. Ɗon kan haray no anndaa certificat ni udditi. Donc, si yaltaali hara ɗum woni ko juwi. O wini hadith Safwan ibn Assal, sabu hadith mo Safwan ibn Assal radiyallahu anhu, yo Allah weltan mo, o findi, qala, o maaki, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idha kunna safaran, o wi Nelaaɗo yamirayno men si men woni e feteeɓe, alla nanzi'a khifafana, wota men ɓorto paɗe amen, kuffuuje ɗen, Salasata ayyamin, balɗe tati, wa layalihinna, e jemmaaji majje o. Balɗe tati, ñalormaaji tati e jemmaaji tati. Tamen ɓorto ɗen, paɗe amen ɗen, illa min janabatin, sina hara ko janaba heɓi men. Lakin kono, min gha'itin wa bawlin wa nawmin. Kono si tawi ko yawgol ka hurgo, njano, ma bawlugol, ma ɗaanagol, ɗum ɗon, ko ɗum bonata salligi ko, si meɗen salligaade, wonaa yo min ɓorto paɗe ɗen, ko yo min masku e hoore majje. Ɗo kadi faamen moƴƴi, goɗɗo goo faamuɗo o hadis ɗo wonde, awa, yawgol ka hurgo, woni ko njano, woni ko tosooko, woni ko ɗoyngol, si on si koye hoore, koye seteejo, ɗum no bonnata salligi, sabu o ɗo hadis, o faamaani. Annda ko Nelaaɗo faandi ɗo, ko wonde si tawi ko a seteejo, a aldaa e janaaba, a salligike salligi timmuɗo, a ɓornike paɗe ma bokkije ɗen, a fokkiti, sa yahoyi haa haaji yaniima e takkitagol yaha hurgo njano, takkito yaha hurgo njano ngon haa gayna. Loota haa laaɓa, ara salligoɗaa, sa herti ka koyɗe ma, ka ɓorto paɗe ɗen, masku e hoore majje. Ko noon si ko hurgo toto ko yaaɗa e salligi boni ko ya, kono ko ya artu, salligoɗaa, hara ɓortaaki paɗe ma ɗen, maska e hoore majje. Ko noon si on si ko henndu o itti, ko noon si o ɗaani o fini. Ko honɗum defata mo ittugol ɗen ɗon paɗe? Ko gootel e piiji ɗiɗi. Aranun ɗum, ko si janaaba heɓii mo. Mo wondi toon e ɓeyngu makko, ko o seteejo kono mo wondi e ɓeyngu makko, o dankondiri e ɓeyngu makko ka danki ɗon. Ɗum ɗon haray ko yo ittu paɗe ɗen fes, o looto fodde ka tummbere hoore haa ka tummbere teppere. Ɗo maskugol gaynataa few. Goo, ma o ɗaano o hoyɗa. O wondaa e sonnaajo makko, kono ɗaano o hoyɗa, himo yiida e sonnaajo. O fina o tawa tun ma fof ɓuuɓiino. Ɗo kadi waɗɗike mo ɓortagol paɗe ɗen tawa wallina ɗe to. Ƴetta ndiyan naɓa ka hurgo, ɓorto conci makko ɗin, looto longal o ɓorteno fof ka tummbere hoore haa ka tummbere teppere. Woni goo. Ɗimmun ɗum ko si balɗe tati e jemmaaji mum timmi, ɗon ko bee on tigi itta paɗe ɗen few. On tuma si o salligi, o salligi timmuɗo, o loota koyɗe ɗen, o ɓornoo ɗe. Ɗon kadi balɗe tati e jemmaaji muɗum, himo jogii e newnaneede yo masku e hoore koyɗe ɗen, e hoore paɗe ɗen. Maalikiyankooɓe ɓen jaɓaali ɗum ɗo. Ɓe inni kamɓe, maskugol e hoore paɗe alaa happu. Woni ko kam ma wonɗaa, woni ko a seteejo, masku haa ka faalaɗaa wo. O hadis ɗo hewtaano ɓe. O hadis ɗo hewtuno ɓe. Yimɓe jogii hadis goɗɗo goo, hadis lowɗo, goɗɗo lanndii Nelaaɗo, o inni e nee Nelaaɗo, yo mi masku e hoore paɗe an ɗen, si mi salligike tawi miɗo wattii ɗe, salligi an bona yo masku ɗe e hoore majje ɗon ñalla. Nelaaɗo maaki hii, o inni balɗe ɗiɗi, o wi hii, o wi balɗe tati, o wi haa ka faalaɗaa. Haa ka faalaɗaa. Ɓe wi alaa. Ɗo ko piiji ɗiɗi o hadis ɗo jaabortee. Jaabol arnogol hadis on ko o lowɗo. Ɗimmun ɗum, Nelaaɗo ko no faamoɗon ko Nelaaɗo maakani mo jooni, tawi o timmini balɗe tati ɗen, yo ittu paɗe ɗen, o loota koyɗe ɗen, o watta, o maska, o jokka ɗon kadi balɗe tati. O itta, o maska, o jokka ɗon kadi, haa nde o faalaa. No waawi faamorde non kadi ɗum. Sabuna, wano kumma ɗum en ka mazhab Imam Malik, wano Al-Qadi Iyad, wano Al-Qadi Abdul Wahhab, wano Ibn Abdul Barr, wano Ibnu Ziyad, wano Ibnu Yunus, wano Imamu Lakhmi, ko ɓen woni ga'i ɗin ka Maalikiyankooɓe seɗooɓe haa senndindira ko honɗum woni ko selli kon e mazhab on, woni ko sellaa kon, kamɓe ko non ɓe faami. Ɓe inni no waawi faamiren non, neɗɗo no waawi maskude e hoore kuffuuje mum ngurndan mum ɗan fof. Ko woni tun, si tawii ko a wonɗo ka maa, ka woni 24 heures wo, Ko yaa ittude salligoɗaa, lootaa koyɗe ɗen, wattaɗe kadi. Maskaa ɗon kadi haa timma 24 heures, ittaa ɓeru ɗum ɗon kadi, lootaa ɗe gerdaɗa. Si ka wonɗo e hoore laawol, 72 heures, hiɗa maskude e hoore majji. Si 72 heures yoni, a ara salligoɗaa, ittaa ɗe, lootaa koyɗe ɗen, wattaa ɗe, ƴetta ka 72 heures, jokkiraa non, safara ngurndan maa ɗan fof. Ko ɗum ɗon woni haray ka salligo on e konnguɗi karamokooɓe ɓen. O wi'i oɗo hadis ko selliimo ko Imam Ahmad e Imam Nasai e Tirmidhi, Tirmidhi wi'i mo selli. Fa idha kana an-na'imu jalisan, si tawi ɗaaniiɗo on hari mo jooɗi, mumakkinan maq'adatahu min al-ardi, tawi mo hiɓɓi moƴƴi jooɗorde makko ɗen, dote makko ɗen ka leydi, la yantaqidu wudu'uhu, salligi makko on haray bonataa fii o ɗaanike. Wa ala hadha, ko e ɗum ɗo, yuhmalu, rondete, hadithu Anas radiyallahu anhu, hadith mo Anas filli on, yo Allah weltano mo, qala, o maaki, kanko Anas, kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen ɓe woniino, yo Allah weltano ɓe fof maɓɓe, yantaziruna al-isha'a al-akhirata, hiɓe habbotonoo geeƴe sakkitiiɗo on, on anndi futuro kadi ko geeƴe wiyetee, kono ko geeƴe ɗen wiyetee geeƴe sakkitiiɗe. O wi'i, hatta takhfiqa ru'usuhum, haa ko'e maɓɓe ɗen soƴƴo ɓe waɗa ni haa watta wookutude, si on no adduno ni haa wooɗu ko satoɓe. Haa ko'e maɓɓe ɗen yeeƴo. Summa yusalluna, refti ɓe juula, wala yatawadda'una, ɓe salligataa. Nelaaɗo yalta, tawa ɓe soƴƴo ɗon, ɓe darna, ɓe immo ɗon ɓe juula. Rawahu Shafi'i wa Muslimu wa Abu Dawuda wa Tirmidhi wa lafzu, ɓee ɗo fof filli o hadis ɗo, wa lafzu Tirmidhi min tariqi Shu'ba, konngol ngol Tirmidhi fillingol o rewni e laawol Shu'ba, Shu'ba ibn Hajjaj, wonaa Hajjaj ibn Yusuf de, Shu'ba ibn Hajjaj o ɗo ko docteur ɓe ma honno wiyeten professeur ɓe ɓen ka ñawndugol hadisaaji. Shu'ba, Allahu akbar. Ngol ɗon laawol ko o wi'i, "Laqad ra'aytu ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Anas ko wi'i, "Mi yi'ii wondiɓɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yuqaduna, hiɓe findine, li salati, fii juulugol, hatta la asma'u, haa hay miɗo nana, miɗo nana li ahadin, goɗɗo e maɓɓe, ghaqitan, e kono wiyeten hiraango, hirgo, qar, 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 woni ghatit. Ghatta, yani, hada ghatit. Ana la anam ma'ahu, huwa ghatit. Yani, hiroowo. Haa mi nana goɗɗo e maɓɓe no hira woni ka jooɗii ɗon. Summa yaqumuna, refti ɓe immoo ɓe daroo, fa yusalluna, ɓe juula, wala yatawadda'una, ɓe salligataako. Ɗum ɗo ko tindini ko wonde ko ɓe deftiiɓe, wonaa waali ɓe ajjiti maa mbelndi. Qala Ibnul Mubarak, hada indana wa hum julus. Abdullah ibn Mubarak o maaki, oɗo ko karamokoojo goreejo Imam Malik. Kanko ko Misra o wonno. Allah okki mo piiji tati ɗi welaa heɓande wonɗo o wonɗo. Allah okki mo jawdi bus. Allah okki mo ganndal bus. Allah okki mo cuucal waɗugol jihaadi e dokkal bus. Sabu nan ko ka jihaadi o waroya. Winndano Maalik o wi'i, "Hee, Maalik, min mi sikki ko njooɗiɗaa ɗo ko e janngingol paykoy, janngingol sukaaɓe e ɗum. Mi sikki yahugol ka foronto waɗa jihaadi, fellindire toon haa nduggu immo, mi anndaa si naa ɗum ɓuri." Imam Malik jaabitii mo, o inni, "Miɗo yi'i ko wonɗaa kon, ko mi woni kon fof, en fof ko e moƴƴere wonde, en fof yo Allah jaɓan en." Si fof kadi yehii ka jihaadi gooto jannginaali yimɓe ɓen, ko ganndal ngal naa ngal mutay. Oɗo Abdullah ibn Mubarak, mo jogii qissaaji molnaaɗi Allah, ko njulaajo molnaaɗo non. Ko heewno non julorde ko ka hajju o julotono. O naɓayno marchandise ji buy ka hajju, marsa o arta. Ñande goo goɗɗo ari, konki ka suudu makko jemma. Mo anndindiri, o lanndi ko an hombo, o inni ko min kaariijo. O udditi, tawi mo waɗi tulde mbuuɗi moolanaande Allah. O yii ɗum tun taw ɗenƴi. E Abdullah ibn Mubarak. Wa anta, Abdul, an, Hay an karamokoojo an kadi, ɗi muuri ɗuuɗi ɗo. O wi, wa ana, min, hay min karamokoojo on, min kadi ɗe kaɓɓe ɗo, ɗi kumpuuji ɗo, miɗo fodde e mum. O wi'i, wa lawla hada latamandala bina almuluku. O wi'i, sinaa ɗi mbuuɗi ɗi aynoɗaa ɗo meɗen jogii menen ɓe karamokooɓe, lamɓe ɓen waɗayno men mishwar, ɓe ñittoray, ɓe fittoray. Saa'i meɗen jogii teddungal, wonde ɓe wowlay men salo, hino anndinaaka laana maɓɓe men yaata, ko ɓay nguure amen o naa juuɗe maɓɓe woni. Ko ɗum ɗo. Tawi mo ƴetti kadi mbuuɗi mo waɗi e enveloppe-uji busi mo walli. O wi ɗi mbuuɗi woni ka enveloppe-uji ɗo noon, ko honno watta ɗi? O wi hadihi aruddu biha wujuhal ulama'i an abwabil umara'i. O wi ko ɗi mbuuɗi ɗo mi woni e ruttirde geese karamokooɓe ɓen, saɓe yaha ɓe daroyo ka dambuɗe lamɓe ɓen. O wi karamokoojo ɓee ɗo mi naɓanay ɗum ɗo lewru kala, ɗum ɗo hilno ɗum ɗo, ɗum ɗo yonay mo dépense. Hay si o heɓaali, si heɓaaki ka dagoy ɗon, ka ronti ronkata ɗaɓɓiroyde no ɗaɓɓiroy wo. Hein? Ko oɗo Abdullah Mubarak on kanko ni o wi'i, ko o yiɗo wonde ɓee ɗo sahaabaaɓe no jooɗtono haa ɓe hira, ɓe immo ɓe juula, ko wonde hara hiɓe jooɗi, wonaa si ɓe waali. Tati on, zawalu aqli ko iwgol haqqille. Sawa'un kana bil jununi aw bil ighma'i aw bis sukri aw bid dawa'i, wa sawa'an qalla aw kasura, wa sawa'an kana al maq'adatu mumakkanatan min al ardi am la, li anna adh-dhuhula 'inda hadhihi al asbab ablaghu min an-nawmi, wa ala hadha ittafaqat kalimatul ulama'i. O wi no jeyaa ko bonta salligi kon haqqil ɗin, haqqil ɗin dirtugol. Zawal aqli ko dirtugol haqqil ma iwgol haqqil kin. Woni noon ko haqqil kin iwri, bil jununi ko feetere. On tigi feeti few, o wangalannike. Aw bil ighma, ma o faɗɗa. Faɗɗere kadi faɗɗaaɗo alaa haqqil. Aw bis sukuri, ma ko sunugol. Ko beere o yari, ko kanko anndi ko Heineken, ko champagne, ko honno wiyetee, ko Tonton School. Amin, beere nde o yari nden, bonnoore hakkil nden, o yari nde, o suli fewndo ɗon. Himo ñani baaba fenɗo. On ɗon si hari mo salligino, si o, ko o suli kon iwoyi, yo fuɗɗo salligi on. Aw biddawa'i ma hara, ko lekki o ƴetti. Wano jooni ko ɓe pikata o gaz, ko ɓe waɗata gaz, ɓe ɗannina goɗɗo fii operugol mo. On gaz ɗanningol ɗon, ɗum ɗon kadi mo ɗannirama on gaz ɗon, si mo salligino, tawi o hettoy hakkilu, haray ko yo fuɗɗo salligi on, puisque o anndaa ko feƴƴi, fodde o ɗannira gaz on. Ma, hay si ko comprimére ɗum o ƴetti nde, tun nde woni sabu hakkil makko boni tun. Imma o ƴettata tawa mo weela, o duwanno ƴettude fewndo ka o haari. O yana, hakkil makko bona tun. O wona ɗon seeɗa, o hetta hakkil kin. Foti noon, kon ko hakkil kin iwi ɗon, heɓi ki artugol, ɗum raɓɓudu, kaa ɗum juutu. Woni hari himo jooɗii netti ka leydi deppii moƴƴi, woni himo ƴommini, woni himo waali, woni himo hippi, woni himo ajjiti. O wi sabuna, az-zuhul, woni ko wiyetee zuhul ko hakkil kin huccugol few, huccugol hakkil kin e ɗii sabuuji ɗo wi'aaɗi ɗo, ɓurde feetere nden haa e faɗɗere nden, haa e sulugol ngol, haa e banci on ko wiyetee kon banci, arabe ko banci, mi anndaa enen honno, ɓe on anndi o gaz ko ɓe ɗaminirta ko, ɗum ɗo wo ablagu, ko ɗum ɓuri yottoyaade fii bonnugol hakkil e anngal anndugol ko woni e feƴƴude e on tigi, minan nawmi e ɗiɗoyngol ngol ka. En fof en jaɓi ɗum ɗo. O wi, wa ala hada ittafaqat kalimatul ulama'i, ko ɗum ɗo konngol karamokooɓe ɓen fotti e muuɗum. Tawi. O wi nayi on. Massul farji biduni ha'ili. Memugol farji muuɗum, awra mum hara heedoode alaa. Linsere alaa. Li hadisi Busrata binti Safwan. Sabu hadis mo o sonnaajo ɗo filli radiyallahu anhuma, yo Allah weltan ɓe kamɓe ɗiɗo. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Man massa zakarahu fala yusalli hatta yatawadda." Mo meemi tuuba mum ba, wota o juulu dey haa o salligo. Rawahu khamsatu, ko fillade ton ko njowo ɓen, wa sahahu Tirmidhi, Tirmidhi heɓi hadis on no selli. Wa qala al-Bukhari, Imam Bukhari maaki, wa huwa asahhu shay'in fi hadha al-babi, oɗo hadis ɓuri sellude kala ko ari kon e ngal dambugal ɗo. Wa rawahu aidan Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa ghayruhu. Fillike hadis on fahim, Imam Malik, kañum e Imam Shafi'i, e Imam Ahmad e woɓɓe goo. Wa qala Abu Dawuda, Abu Dawuda wi, qultu li Ahmada, min ni Ahmad, min ene Imam Ahmad. Hadith Busrata, hadith Busra o ɗo, laysa bi sahih, o sella. Fa qala Imam Ahmadu, ma, bal o woye, huwa sahih, o hino selli ken. Wa fi riwayatin li Ahmad wa Nasa'i, ari e filla e mo Imam Ahmad filli, kañum Imam Nasa'i, an Busrata, ɓe itti Busra fahim, o sonnaajo, annaha sami'at Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, o sonnaajo o nani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam no maaka, yaqulu no maaka, wa yatawadda'u man massa dhakara, salligoto mo meemi sawru muɗum, tuuba muɗum. Wa hadha yashmalu dhakara nafsihi wa dhakara ghayrihi. O wi ɗum ɗo no mofti, woni ko tuuba on tigi mban o meemi, woni ko tuuba goɗɗo goo o meemi. Imam Malik kanko o wi mo meemi tuuba goɗɗo, salligi makko on bonata. Ko non kadi mo meemi tuuba muɗum haramba humaaki e makko, salligi makko on bonata. Ko ɗon taalibaaɓe ɓen, wano janngoɓe Fuuta Tooro ɓen, ɓe waɗa e luhdu, ɓe waɗa e junniti. Ɓe inna ene ko honde aaden neɗɗo memata tuuba muɗum, hara himo salligino, tawa salligi on bonaali. Ɓe inni o ko simba taƴi mba futti, so ƴettoyi mba ɗon o addi, o kooli mba. Haray salligi on bonaali. Mi inni fewndo ɗon haray naafi salligi wona. Simba taƴi mba futti. Mi haray goɗɗum ari toon dey. Ɓe waɗa lugusu goɗɗo goo kadi, ɓe inna ko honto gertogal bonnata salligi goɗɗo. Ɓe inna ko si tawi on tigi o salligike haa o gayni o maski e wano temmeere makko tawa no koolanoo ɗon e kottolu ma e honno wiyetee ko ɓe koolita ko jooni. Ini banndu mum no koolaa ɗon haa gayni o salligike o maski hoore ɗon, ɗon tun ara tun soppa ko ɗum cas yaada e muɗum. Wo ngal bonni salligi makko on. Hiɓe jogii sifa on ɗum, hiɓe wiya kadi ko honto henndu bonnata dewgal, e sifa on ɗum, ɗin ko e junnitti maɓɓe ɗin jeya. Almuhim, memugol tuuba goɗɗo, si tawi on tigi heɓaali dakarne e memugol tuuba mban, tentiriɗi ko tuuba pay, ko ɗum bonnata salligi. E misal jooni, si tawi sonnaajo saƴƴi boobo hun guru, ma boobo hun jiw, ɗum ɗon bonnata salligi makko. Si ko boobo hun guru o saƴƴi, kono o memi tuuba mban tun, faale makko immike, ɗum ɗon bonnay dey. Kono si ko gorko kadi saƴƴi boobo hun guru ma boobo hun jiw, o heɓaali dakarne e muɗum, bonnata salligi makko. Kono noon si ko boobo hun jiw ngo saƴƴi tun, o memi awra on tun, awa tawi ko hette soojo, muraandu ɗum an tinnike, ɗon haray salligi on boni. Kono jeyaa e ko bonnata salligi kon, e memugol soɓe, loota soɓe on, ɗum noon kadi bonnata salligi. Tawi o wii ɗo, wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu, ittama Abu Hurayra, yo Allah weltan mo, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Man afda bi yadihi ila zakarin laysa dunahu sitrun, faqad wajaba alayhi wudu'u." Ɗaɗo maaki mo hewtini, man afda, mo hewtini, bi yadihi, junngo mum ngon, ila zakarin, faade tuuba muɗum, tuuba ngan, laysa dunahu sitrun, tawi heedoode alaa hakkunde junngo makko ngon e tuuba makko ngan, e heedoode coñcol, faqad wajaba alayhi wudu, haray waɗɗike mo salligagol, si himo salliginoo law. Rawahu Ahmadu wa Ibnu Hibbana wal Hakim wa sahahahu huwa wa Ibnu Abdil Barr. Kanko Hakim o sellini hadise o, Ibnu Abdil Barr kadi hadise o no selli. Wa qala Ibnu Sakan, Oɗo kadi ko karamokoojo sellintinnoowo hadisaaji, Ibnu Sakan, o maaki, "Haada al hadis, oɗo hadis min ajwadi ma ruwiya fi haada al bab." No jeyaa e ko ɓuri labeede, ɓuri sellude ko fillaa ko e ngal dambugal ɗo. Imaamul Bukhari wiino to, ko hadis Bisru on ɓuri sellude, ɓuri moƴƴude ko fillaa ko e ngal ɗo dambugal, kono Ibnu Sakan wi kañum kadi goɗɗum goo. Ibnu Sakan noon e Bukhari si luutondiri si sellingol hadis, hee, ko Imaamul Bukhari woni docteur on mbi wonde, o alaa ko infirmier ji. Wa fi lafzi Shafi'i, konngol Shafi'i ngol ko wi kañum, "Ida afda ahadukum," si goɗɗo e mon hewtini, "biyadihi," junngo muɗum, "ila zakarihi," ka tuuba muɗum, "laysa baynaha wa baynahu shay'un," tawi alaa hakkunde awra makko on e junngo makko ngon hay huunde, "falyatawadda," yo salligo. Wa an Amr ibn Shu'ayb, ittaama e Amr ibn Shu'ayb, an abihi an jaddihi, o itti e ben makko e soro makko, radiyallahu anhu, yo Allah weltano ɓe. O wi, "Ayyuma rajulin," kala wo gorko, "massa," memuɗo, "farjahu," e tuuba mum ba, "falyatawadda," yo salligo. "Wa ayyuma imra'atin," kala wo sonnaajo, "massat," memuɗo, "farjaha," farji makko on, "falyatawadda," yo salligo. Rawahu Ahmad, ko filli hadis on ko Imam Ahmad. Qala Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim al-Jawziyya o maaki, qala al-Hazimiyyu, o karamoko joɗɗo Hazimi o maaki, "Hada isnadun sahih," ngal nde tuugorde o hadis ɗo hinde selli. Wa yara al-ahnafu, Hanafiyankoɓe ɓen no yiya, si o wowlano mi wowlayno. Hanafiyankoɓe ɓen no yiya, ahnaf ko jokkuɓe Imam Abu Hanifa. Hiɓe inne al-Hanafiya, hiɓe inne al-ahnaf. Kamɓe ɓe yi'i, anna massa zakara, wo memugol tuuba muɗum ko jannguɗen ɓaawo ga kon fof, la yanqudul wudu'a, bonnata salligi few. Dalil maɓɓe woni hadis Talq, hadis Talq ibn Ali. Oɗo gorko, o wi'i, anna rajulan, tabiti wonde gorko go'o, sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam, o landike Nelaaɗo, an rajulin, fii gorko, yamassu zakara, o himo mema tuuba makko mban, hara himo salligi. Hal alayhi wudu, ene no farli mo salliga o kadi fahin ɗimmu? Fa qala, Nelaaɗo maaki, la, o woye, innama huwa bud'atun walla bad'atun minka. O wi ɗum ɗo ko huuyre jeyaande e ma. Rawahu khamsatu, ko filli oɗo hadis ko njowo ɓen. O sahahu Ibnu Hibban, Ibnu Hibban wi hadis on no selli. Qala Ibnu Madini, oɗo Ibnu Madini ko Ali Ibnu Madini, gooto e docteur ɓen fi ñawndugol hadisaaji ɗin. O maaki, huwa ahsanu min hadisi Busra. Wo ko oɗo ɓuri moƴƴude, sellude e nde hadis mo Busra, e Busra bintu Safwan filli on. Ko ni kamɓe karamokooɓe ɓen ɗo ɓe ari yeddondirgol. Hanafiyankooɓe ɓen ɓe wi kamɓe memugol tuuba on tigi mban bonnata salligi on few. Sabu hadis Talq ibn Ali, ɓe wi oɗo kadi ko gorko. Gorko lanndi Nelaaɗo fii tuuba muɗum. Ɗum ɗon no jogii doole ɓuri ko sonnaajo wowli wi'i Nelaaɗo maaki fii tuuba gorko. Kono ko ta'lilun wahin, yonaa ko sifore. Ɗi hadisaaji dow ga hiɗi ɗuuɗi. Ɓay ɗi ɗuuɗi, hiɗi selli, ɗi ɓuray hadis gooto mo ɗuuɗa, hadis gooto on hay si mo selli. Yadullahi alal jamaa. Ha? En janngi ɗo ko honɓe filli hadisaaji ɗin. Hadisaaji filloraa konnguɗi buy. Karamokooɓe kummaɗo ɓe no wi'i ɗi selli. Tawti e hadis arma on yujibu hukman jadidan. Wal hadisu athani la yujibu hukman. Wa ma awjaba hukman awla mimma la yujibu hukman. Hadis Busra on, himo addi ñaawoore wonde goo, wonde haray salligi on boni ko yon tigi fillito salligi on. Hadis Talq ibn Ali o addaani ñaawoore, ko wi'i ɗon tigi memi bonnaani salligi, ko salligi wonnoo ɗon ko on wonti. Ɓe wi'i noon, si tawii hadisaaji ɗiɗi ari luutondirgol, hadis goɗɗo goo no addi ñaawoore ɓeydiinde e hoore o hadis la, haray ko ko ɓeydii kon ko ɗum ɗon ɓuri jogaade doole, ko ɓaylen hatonjini e ñaawooje kese. Hein? Ko ɗum ɓe innata haray e takrar o, ɓe ta'khir awla min at-takrar. Sincugol no ɓuri fillitagol. Hein? Haray ko ɗo wonɗen e daraade e darsu men on ɗo hannde. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en, diina men kan faamaama e selluɗo. No woodi piiji goɗɗi goo gaa duwanooɗi wowleede ka defte Fiqhul Muqaarin, en wowlaali ɗe masalaaji ɗi, kono si kala wowlaali no foti e wowleede. On anndi o wii ɗo al-kharij min as-sabilayni al-mu'tad. Ko yalti kon e laawi ɗin ɗiɗi, hara ko ko anndaa kon ko ɗum ɗon rewata ɗum. Wiɗen henndu ndun kaka dubru yaltirta. Ɓurgol njano ngon kaka dubru yaltirta. E joofere ko ka qubul yaltirta ka. Jooni, si goɗɗum goo yaltirii ɗon, hara naa ɗin ɗon. Hara naa ɗin ɗon. Innen gilngi yaltirii ka duburi. Bonna salligi on ka bonnata salligi on. No luutondira. Maalikenkoɓe no inni, si tawi ngi yalti ngi yoori key, bonnata salligi on. Si ngi yalti ngi loppi, bonna salligi on. Ni. Ɓe wi si hayre yaltirii ɗon, bonna salligi ka bonnata salligi. No yeddondira. Ɓe wi henndu. Henndu si yaltirii ka farji sonnaajo on, woodi sonnaaɓe goo heɓayɓe ɗum. Hara henndu ɗum yaltiray ɗon kadi. Ɗum ɗon ndun henndu yaltirɗo, ɓay naa ɗon ndu woowi yaltirde. Ɓay neɗɗo wi ko muutaaka ka woowi ɗon. Ɗon no henndu yaltiri ka woowiraa ɗon. Bonnay salligi ka bonnata salligi. Ko selli kon bonnay salligi. Sonnaaɓe ɓen pet, ko ɓe heɓata kon ɗan ndiyan yaltojan e maɓɓe, bonnay salligi ka bonnata salligi. Ɓuri sellude kon woni karamokooɓe ɓen ko bonnata salligi. Ɗii soɓeeji yaltayɗi ɗoo, yaltirayɗi ɗoo, soɓe njano on, ma e soɓe tosooko on. Si ɗum yaltiri nokku goo, hara laawi laawi ɗon ɗin, on tigi tufaama laabi. Ma on yaltiri ɗon. Ma ko opération o waɗa, ɓe waɗi raccord on, ɓe rewni ɗon raccord on ka reedu ga, ɓe humindiroy e tetekol yaltinoowol coowoori ndin. Jooni tawi ko ɗon o yaltirta cabinet, wonaa ley ɗo. Ɗon kadi ko wonno no ñaawoore nde. Bonnay ka bonnata. No yeddondira. Ko selli kon, si ɗum ɗon yalti bonnay. Si mo salligi noon, yalti ka rakorowol ɗon, ɗum ɗon haray ko ɓe hoore rakorowol ngol loote haa gayne, udde ko salligoo. Amma ƴiiƴam, si tawi ƴiiƴam ɗam yaltiri ka duburi makko, ma yaltiri ka ɓuuɓudi makko, ko selli kon ɗum ɗon bonnay salligi. Kono si ɗam yaltiri nokku goo, soppitike ni, ƴiiƴam ɗam yalti, bonnata salligi, si wonaa Abu Hanifa. Abu Hanifa wi kay, kala soɓe ka yalti e ɓanndu on tigi ɗum bonnay salligi. Jooni wano ɓe waɗanteeɓe sonde, ɓe ɓuuri, ɓe fittane tiyowol nder, waɗee bootowu, bawɗe ɗen ara ka bootowu ɗon. Honno ɓe salligorta, ko honno ɓe juulirta? Saban ɓe ɓe salligorde ɓe juula. Si hewti salligagol, si ko kamɓe waawi waɗande hoore maɓɓe, maa ko dankotooɓe ɓen ko yo ɓe viidutu, yo ɓe uddutu, ɓe saaku ngun, ɓe viidita bawɗe ɗen fof haa laaɓa fof. Ɓe loota hoore uddirkun kun, ɓe udda. Ɓe salligoo, ɓe juula. Si yalti e nder ko ɓe juulata ɗon, ko maa nder ko ɓe salligotoo ɗon, ko ɓay jooni e ɓe naat kamɓe woni e contrôle ɗon, yo yaltu ɓe faala, haa ko yaltugol saanga ɓe faalaaka. Ɗum ɗon bonnata, hatta julde nden hino selli. Ɗum ɗon ƴetti ñaawre salisul bawli. Salisul bawli no gasa wowloya fii muuɗum, mo tawata bawɗe mum kadi no jokkondiri, o maraa feere. E ɗaɗi fof laaɓi, fewndo ka ari o yalta. Oɗo ko yo accu haa inne sappa, So salligo. So salligi ke nder ko salligoto kono yalti. Ma yaltaɓe kono e nder ko julde ko yalti bonnata julde makko nde. Kono kadi woɓɓe ara hendu no jokkodir tun no yalta tun pour, pour, pour tun. Goɗɗo mara affaire. No yalta tun no yalta. On non kadi yo accu haa waktu on hewta net o salligo. Si yalti hakkunde ɗon o gayde julde ɗum kadi bonnata. Aray salligi on bonnata julde nde. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Adde ɗo 2000, 2000. Naro ngo, ɓe lande no moƴƴi ɓe e ɗi téléphone ji. Lande ɗe no moƴƴi ka téléphone ji dey. On nandi. Woɓɓe landi ko fi honɗum julɓe ɓen suɓani shi'ar maɓɓe on hoodere nden e lewru ndu. Ko honɓe fuɗɗi? Mi annda. Landal ngal mi annda fes. Ko yaɗɗinaa ngal noon, inchallah. No waawi ɗum, iɗon anndi enen limore men taariha nden ko lewru ndun kontuɗen. Kamɓe ko naange ngen ɓe konti. No waawi hara ko sabu ɓaynen ko lewru ndun ko ɗum ɗon kontanɗen. Ko ɗum woni taariha men on. Si ndu fuɗi, si ndu fuɗi haa maayi, en woni lewru. No waawi wonde hara ko ɗum. No waawi hara piiji men buy no yowondiri e lewru. Suumaye, daragol suumaye. Maygol suumaye ko fuɗɗagol lewru ndun e maygol lewru ndun ka. Hajjugol ngol ko tuma donki heɓi jeetati. Ɗon woni fuɗɗoode hajju ngu. Imaama lebbi hajju ɗin no fuɗɗi fodde ka juldaandu gari. Kono golle hajju ɗen tigi tigi ɗe fuɗɗike ñande 8 donki haa ñande 13. E ko hoore ɗen ko buy e sunnaaje ɗen ko humondiri ko lewru ndu. No waawi hara ko ɗum lewru ɗon ara, ko ɗum ɗon waɗi haa ɓe ƴetti lewru ɗum, ɓay en jogii golleeji buy e mayru. E ko yowondiri e dewe men ɗen, ɓe ƴetti ɗum ɓe waɗi shi'ar. Amma hoodere nde, mi anndaa ko fii honɗum hoodere nde waɗa. Mi raɓɓina e non salla ɓen. Amma chrétien ɓen, eɓe nganndi kamɓe croix on, ɗum ɗon ko finde maɓɓe. Ko ɓe fiɓuɓe wonde Iisa alayhi salam ko waranooɗo, fanndanooɗo, ɓe arno, ɓe huuɓi mo, ɓe nanngi mo, ɓe fempi mo e leɗɗe, ni no ɓe waɗiri croix on ni, ɓe wii ko noon o warira. Ɗum ɗon kamɓe ko finde maɓɓe, mo waɗi ɗum ɗon, haray imo konti wonde ko ani, mo gomɗini wonde Iisa waran. Ene nanndi ɗum ɗon enen no ɗuɗɗiri e finde men nde. Ko luttuɗaa kon, inchallah, mi ɗaɓɓitanay en. Hay karamokooɓe goo nan no critique ko ɓeynata kon Hilal Ahmar Saudi, Saudiyankooɓe no waɗi kamɓe ɗuma maɓɓe on, otooje fii wallitagol nawnuɓe e ɗuma. Ko ɓe wii ko Hilal Ahmar Saudi, Hilal Ahmar. Ko darande lewru mboɗeere. No lewru darorta ni, peccum kun ni, ko ɗum ɓe waɗi, ɓe wojjini. Jooni ɗa, e ɗa ko croix rouge. Ɗa ko hilal Rum. Ɓe wi fewndo Rum. Ayno ɓe inna hilalul akhdar. Fiyo ɓe lunndo, nasara ɓe hinno lunndagol heeferɓe. No wano wiide hilalul akhdar as-saudi. No ɓurno fewde. Darande lewru, e haako jum Saudi en, fii wallitagol nawnuɓe e bamɓe, ñawndeteeɓe e ko wayi toon, e sumiraaɓe ɗum, ko wayi toon. Kono ɓettana inchallah. Ɗum ɓuri kon ɗum koko ñemba. Ko woɓɓe waɗi tun, inna haa ɗum noon laɓa waɗi ɗum, woɓɓe kadi nini, acci ni kadi waɗa sifa ɗum. On nawande ma ɗo noon, mi yaadi ka bindi ka windi heno, wonde juulirɗe ɗen lawnu hari ɗe waɗanten ni. Kono jooni, kala juulirde yiɗa a taway, ka ɗuma toon no wanna toon, no wanna lewru ndun, imma lewru ndun tun, ma lewru ndun e hoodere nden. Ko ɓe lanndi ñaawoore juuloowo yeeso imaam. Mo juuli yeeso imaam, tawi no woodi ɓaawo imaam, ma becce imaam ka juule, haray o bonni juulde makko nden. Sella few. Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Ko Allah mi wonna ko yo ñentine. Jooni, sa woni yeeso imaamu toon, jooni ko hooloɗaa ko micro. Micro o noon ko fii, hono gerata, a reena imaamu, a reena saffuuji reendi imaamu ɗi. A bonni julde maa nde. On tawi miski fes ala, ɓe min ala, no heɓe, no jaɓe. Ala no waɗa, no jaɓe, haa no waɗe. In ad-daruratu tubihu mahdurat. Kono, on ɓuri moƴƴude ko yeeso haa heɓire ɓaawo, ma becce. Sonnaajo ko lanndi, o wi'i o moodi makko no ka leyɗe. Kono ko ɓeru dépense on wondi ɓe. Wona e lewru hara o noddaali. Wo si tawi no sella ka o totto hoore makko, e sellata. Ɗo si tawi mo waawi muññaade ɓaawo moodi makko, yo o muññu. Tawi yehi haa tawi o waawataa muññaade hannde kadi wonti muncitagol ngol, yo totto hoore makko. Ko haa ton jiggol e moodi makko ngol, wonaa dépense on tun woni ko ɗaɓɓaa e dewgal. Ko ɗaɓɓaa e dewgal kon no ɓuri dépense on. Si tawi mo waawi muññaade dewgal ngal no hakkunde makko e moodi makko, hara o waɗaali ko boni. Mo heɓde dépense, fii moodi makko lewru, lewru noddirta, tawi mo adda dépense on, ella alaa yo muññu. Kono so tawi o waawataa muññaade ɓaawo moodi makko hannde kadi, ɗo yo totto hoore makko, e moodi makko kadi jonnutu mo hoore makko, o ndaarata heɓa e goɗɗo goo, yombo mo hara ko mo wonta mo nokku ngootu. Goɗɗo kadi lanndi lannda on ngal takko ɗon o moodi makko yahi woni duuɓi 4 fayda humpitaaka ka o woni. Musidal makko kanko sonnaajo on no faala jaɓutugol no okkitiral. Kono kanko debbo on, kanko o dakoraano, o newnaa. Haray si tawi woni kanko debbo on, wonaa ɓe yiraani mo borjugol, ɓe yiraani mo waɗugol ko boni. Ko kanko wullitotoo inna moodi, mi waawataa wonde e ɓaawo moodi an hannde kadi okkitiral, jaɓitiral okkitiral mi nokku goo. Amma si ɓe so'ii wonde himo waɗde folto falta, ɗon no daganii ɓe kamɓe tigi ka ɓe jattita mo, hay si hawraanaa mo, ɓay jooni haray ko haɗi o ɗumanno, ko ɓawi mo ɗumanorde nokku goo, si wota o bonu, ta o yeebo, ta o borju, haray ɓe jattu mo ɗon, ɓe heɗa dewgal ngal, ɓe okkitira mo nokku goo. Kono si tawi naa ɗum ɓe so'i e makko, dagaaka ɓe feƴƴito mo few. Nde ko rowtiro hawji o, ko rondi ɗon, ɓuri faamire rowtireede.